Assalamu alaikum wa rahmatullahi. On calminama, on jurama, on ñagama duwa, on ñagama yafuya, on neldama duwa, on jafama to banggue meɗen. Sikki ala guel subaka haɗo jaratan ɗo ko lombiɗo ko fo salminama. En calmini dendagal taweteɗo e weltare ɓiɓɓe fulɓe e dendagal terɗe heɓlo sukaɓe Afrique. En calmini kadi dendagal pelle WhatsApp foof no potirno. On beltanama ha woni gonga oɗo mbewdi jokkugol e kala saaha ene haasi oɗo heure so yonti eɗen keewi dañde wonde ko wiyete toɓɓere nga numa walla jolgo miijoji. ɗum noon hande jolgo miijoji woto ene arani en ɗo hennane ko gorko goto omo ɗanni to leyɗele ganduɗa ko leyɗele hefereɓe omo wonde joom suudu makko. Allah waɗi Allah arsigini mo suka debbo ene janggoya école ha yonti. Suka goto gorko kamɓe jangguito toon to école to ko na julɗo noon yi suka o tan yiiɗi ɗum no feewi sanne ha yiɗiri ɗum kadi dewgal. O haalani suko debbo wi wawa kanum ala ko wawi gaynude ko jinnaɓe muɗum mbawi gaynude so tawi ko gonga e makko omo yiɗiri dewgal yo aro yettinoto jinnaɓe muɗum. donc suka gorko o wonno yidde makko ene mawni e suka debbo o ummi toon o ari hawo yetti galle ɗo o tawi jinnaɓe ene jooɗi, jinnaɗo gorko e jinnaɗo debbo foof. O haalaniɓe muyande makko. Jinnaɗo gorko o wimo heɓɓiti wimo mbati ko julɗo walla wona julɗo, wiyala kanko wona julɗo ko chrétien. Jinnaɗo gorko o noon wimo kanum ɓiyum resata ɗum so wona julɗo, mo wona julɗo resata ɓiyum saabu kanum ko julɗo. Joni noon so tawi ko gonga e makko omo yiɗi ɓiɗɗo o, kanum añananimo ɓiɗɗo o wade ɓe jindiri. Saabu so tewgal ngal so waɗoyaka tan ne wawi goɗɗum jibinoyo hen. ɗum noon so tawi omo yiɗi ko gonga e makko yo tuub o wonta julɗo hokkamo ɓiɗɗo o. kanko suka gorko o wonno yidde makko ene mawni e suka debbo o wi ɗum ala caɗele yoɓe jaadito ceernajo tuubni suka gorko o jaaɓi Allah watti janggude ni ha alhamdulillahi rabbil alamin, watti janggude ha wawi fatiha ene ko nandi hen e ɗo kumal hakkude mabɓe huma ha baaji keddi. Kanko suka gorko o hurtinoy suka debbo o. Kanko suka gorko o noon hankkadi ne on noon o naate e diine he, yidde makko mawni e diine l'islam ha ko ɗon wawi hadde. So tawi waktu yoni o yi suka debbo o ummata ko hucca e julde, ɗum hayimo no fewi sanne. Waktu yona tan kanko o salligo o yaha jama o juuloya o arta o wiya suka debbo o mbati juuli wiya ala suwa julde o ɗum yo ummo juula nde fuɗɗo huccude julde. O yi kadi so tawi hucce julde so tawi en salligoro no salligorto ni kanko wona noon no salligorto. O namdi suka debbo o noon mbati kanum kam wonko ande diine, wi kanum haydara anda e diine. O wi mbati no wawi fatiha yo jangganmo fatiha o heeɗo. Suka debbo o wi kanum wawa fatiha, janggani fatiha, ko fatiha ɓurano kam janggani haydara, kanum ko école tan janggi. O wi noon ɗum ne hayimo kanko suka gorko o. O wi ɗum holno wonirta. Ɗum woni noon o wi kanko kay o nangue jungo suka debbo o nawti ɗum ha to juuɗe jinnaɓe muɗum haaɓe jooɗi. O noddi jinnaɗo gorko e jinnaɗo debbo fo jooɗi. O wi min noon ko jaam addunomi ɗo hen, ɓe mbi Allah ɓeydu jaam. O wi addunomi ɗo komi yaafima ɓimono, mi yaforima Allah e nelaɗo muɗum ko min yinno ƴettumi e ɗum noon mi yaforima Allah e nelaɗo muɗum. Ɓe mbi holko saabi aɗa yaafomo? O wi saabi mboɗo yaafomo min komi hande o komi julɗo kadi ko ala ko ɓuuri mi yidde l'islam. Kono noon mi yi oɗo suka debbo o wawa e diine haydara, kadi o juulata, omo yeewi julde. Min noon so tawi mboɗo resa ndesanmi ko mo ganduɗa ko julɗo tigui kadi ko jiɗɗo julde, kadi ko bawɗo kadi no juldete. ɗum noon oɗo mi tawi kanko hayso ko tawi ko julɗo e julɗagal makko ene manki. ɗum noon min jafodira ɗo mi yaha mi ƴeewoya taw ko jeyaɗo Allah julɗo bawɗo no juldete, kadi ganduɗo no juulirte, kadi mo yidde muɗum wone l'islam. Mi resiya on min gurda min, saabu hande ɗo kemme l'islam ɗo woɗɗo yi no fewi sanne. Wona seeɗa nanguirmi l'islam, yiddam ene l'islam ha ko ɗon wawi hadde. ɗo noon bandiraɓe ko ɗo ƴeewete mbate oɗo babiraɗo omo foti wiide gorko o ko ma tubata nde resa ɓiyiko, walla kanko babiraɗo o mbate omo foti wiide goɗɗo ma tuuba resa ɓiyiko wona julɗo, taw ɓiyiko o mo wiyata ko julɗo o jangguinani ɗum ko fate diine, o hollani ɗum diine. ɗo ko mbate babiraɗo o ene jogui hen felore e immel ngel, ko mbate kanko ɓiɗɗo debbo o omo jogui felore. Babiraɗo jangguinani mo nder famɗe nde, kono o yeehi o mawni haw hewatti haqqille
mbata felore ala e makko kanko mo fonno janngude walla ala o fotani janngude eyyi kanko oɗo gorko desnoɗo suka debbo o mbate felore ene makko o foti kono waɗi ni mbata ko noon tan o foti wadde ala walla ala on joguino omo joguino foti wadde taw wona hono noon ɗum noon bandiraɓe ene gas ene haasiyi ɗo weltare ɓiɓɓe fulɓe so tawi ganuma ari ɗo hennane ko haqqillaji jumtuɗi baɗɗi fayida jaaƴƴi goni ɗo hawnaki monen on foof adda hen yiyande muɗum ƴeewen holno foti wonirde so tawi beeli hakkude mabɓe ene wawa wattoyede so tawi wittama mbata eɓe mbawi rentidinede ɓe kawrita beeli moƴƴere nde ene jokko jaafonon noon ɗaccon hakke so tawi wonko weñi haala he wona ɗum wonno saago meɗen so tawi wonko feewi hen koto Allah noon kam ko pewɗo pewno yo hollu en lawol peewal o rewna en hen on beltanama en calmini dendagal bandiraɓe taweteɓe ɗo e taweteɓe e fedde has SA en calmini mawɗo galle o Abdoullahi Sarr e dendagal yaadiɓe muɗum e guila afo ha e kodda foof salminama juurama oɗo ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane jokke golle oɗo beltana e kala saaha yo jaam Allah jogom jogo on jogo kala julɓe on jarama.